jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw pindi tv min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde babadam nde kala min bismimon e kelle gadane robindo jayndeji subaka hande o aljuma nayi lewru octobre 2024 bisimilla mon e kelle gadane robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayndi gendira leydi sénégal jaynde le soleil ɓe garti e laamu ngu ko yitno e wonande nden eɓɓore nde jogui beele tigui wawde leydi sénégal wawa dañde ko yiyete ko kuɓɓam e keewal koɓe mbiyata ko accès à l' électricité haɓuri tengtude to banggue dowri ndi laamu ngu holliti ko ɓoyata ɗen golle ma mbaw latade caggal duuɓi tati ha joni wonde e ɗen golle kono ɓe garti e yiide e wertago leydi sénégal ngo kala maɓe mbatta golle beele tigui ɗum wawa latade ɓe garti kadi ha ɓuuri tengtude to banggue dowri ndi e yiide wonande hitande kala ko ɓuuri ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e joyyi mégawatt maɓe mbaw sawrude ɗum leydi sénégal kono ɓe garti Bougane Gueye Cheikh Yérim Seck Kader Dia ɓe ganduɗa hanki o keeɓi wellitare en tawi e jaynde le soleil jayde l'éveil ɓe garti koye jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde warti e yiide dutugol sukaɓe duuɗe janguirɗe ɗe tawi koye ngal nde ɗo hitande dawal 2024-2025 yamirama gam tigui laɓɓingol ko yitno e boowe école aji ɗi kono ɓe garti e on délégation mo l'état tawi ko ɓuuri ministére uji annayyi hanki o jaɓini toon to diwan mo Matam caggal nde ɓe mbati ko yiyete ko ɓeeto to banggue batte bonnere caggal nde toɓoji kewɗi teska ha waɗi ilemeji ɗum noon addi jayaji ha e ɓen ɓe ganduɗa ko wasɓe koɗorɗe mumen ɗum saabi ɓe jeehi moñitoyde kam e addude faabo wonande ɓen ɓesguji jayiraɓe e ɗam ilemeje jayinde li quotidien ɓe garti koye to yoyno to banggue nanggugol kewgol teskugol ɗiɗo saahaji guilay ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe dawrugol yoga e won jayndiyankoɓe ɗum saabi yana mar yalti e deƴƴere mum ɓe kolliti alay saago laamu ngu wawa ha joni yaɓɓidde koyngal mum kono kadi ɓe mbawa huccande ko yitno e saqqaji rendo ngo jayinde le quotidien ɓe garti koye délit d'opinion e koɓe mbiyata ko répression ɓe garti e Madiambal Diagne hanki o ne wayno haɗama ɗannade ɗum noon ko caggal nde o yetti toon to bowal laaɗi diwoje ngal AIB jogui ɓe dañ kay kiisal kolliti alay saago ɓe mbawa ƴettude ko yete ko passeport makko diplomatique hayso holliti wonande o meeɗa ɗum jogade haɗani kam ngal ɗannugal laataki wadde kono ɓe garti Cheikh Yérim Seck Bougane Gueye Dany heɓɓe wellitare kono ɓe garti e yana mar hanki o kuccodiri e jayndiyankoɓe artude e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade ɗiɗo saahaji fewde e leydi ndi tawi noon laamu ngu o saaha dari ko hamminde yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko haaloɓe janɗe mumen yoga e wonande ndo leydi ndi yaratani jayde rewmi quotidien ɓe garti koye kan haala Bougane Gueye Dany Cheikh Yérim Seck Kader Dia ne wayno gaccitama tawi ala ha joni ko dewra ɓe garti hen kamɓe rewmi quotidien jayde besbi le jour ɓe garti koye le ballon so dégonfle ɓe garti e yiide Bougane Gueye Dany wondude Kader Dia kamɓe Cheikh Yérim Seck mo ganduɗa noon ko procureur waɗi classé wonande to banggue dossier ji mabɓe caggal nde ɓe keeɓi wellitare ala fof koɓe dewra kono ɓe garti e yana mar kañumen nde kolliti ko jaɓanani ko Abdoulaye Wade Macky Sall jaɓanta ɗum nguɗo laamu alay saago ɓe mbawa ƴewtade darde nde ɓe darori ni ɓe mbawa ha joni huccidde e caɗele rendo ngo ene tawi jayde besbi le jour jayde témoin ɓe garti koye to banggue wonande kuccande to banggue ɗiɗo sumgoji subaɓe dental ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ko assemblée ko yiyete ko ɗin toon to bowal gendira leydi sénégal assemblée nationale kono ɓe garti e kankuran toon to Mbour caggal nde ɗum wonno aada hande oɗo saaha de tawama hen caɗele to banggue wonande nden kay kisal jayde témoin arti hen jayde l'observateur ɓe garti e Macky Sall caɗele taweteɗe landa APR ɓe garti o mo ganduɗa ko Fa Bintou Ndiaye Oumar Youm kamɓe Ablaye Diouf Sarr hande oɗo saaha pusgu tawangu e nder landa APR Alliance pour la République kono ɓe garti e Amadou Ba perɗo lawol mum tawi noon koye oɗo coalition mo o yiyata jaam ak jeriñ caggal noon nde o nandirani e on coalition hande oɗo saaha de ne wayno o yeehi tawi kadi o yaddi ko e hoore makko jayde tribune ɓe garti koye Bougane relaxé
Bougane charge encore Sonko et vise la victoire. Kanko Bougane warti wadde tariki caggal nde Ousmane Sonko nanga toon to Sébikotane nde holli wonande to banggue cellal ɓandu mum hay ko nandi hen rutti e pavillon mo waɗa ɗo alda e tampere. Kanko Bougane warti e kan haala kaw huccodirno hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui nebbistunomo to banggue namde jabtule ɓen ɓe ganduɗa ko enquêteur en ɓe garti e ko ɓuuri yajji e gon hello kono ɓe garti kamɓe tribune Kader Dia Cheikh Yérim Seck Bougane keeɓi wallitade tawi kadi procureur o ala ko rewre mabɓe haydara. ƴeewoytu Diaynde Les Échos ɓe garti koye Madiambal Diagne kanko mo ganduɗa ko jinnoɗo wadde ɗangal mum ngal lataki wadde caggal nde o yetti toon to Bawal Laddiwoje ngal AIBD ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal kadi mo ɗannade taw kolliti wonande nden yamirore umri ko e laamu ngu. Ɓe garti e procureur mo ganduɗa waɗi classé dossier ji Cheikh Yérim Seck Bougane Gueye Dany kam e Kader Dia sans suite tawi noon ɓe keeɓi wellitade mo ganduɗa ala kadi koɓe ndewra. Diaynde Les Échos arti hen Diaynde enquête ɓe garti ko yiide Diomaye boycott Macron kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye natal makko e natal o mo ganduɗa ko Emmanuel Macron goto kala ene holle goɗɗo keeci. ɗum noon ko caggal nde ɓe kolliti on sommet de la francophonie mo ganduɗa hande subako ko hande tigui ngal on sommet fuɗɗoro ngol kolol ma teske hen noon wonande wasgol arde tawtorede kanko horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye yiide Diaynde enquête. ɗum ɗo de ko guulet ko hunde men de wadde sibu kay duuɓi capantati e tati hande Senghor ha Macky Sall ala e mabɓe kala mo meeɗa wasde tawtorede e nden lulde ene joga hen noon kulhuli to banggue basde nandirgol hakkude leydi France kam e leydi Sénégal. Diaynde enquête arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓɓitinomo no kelle gaden robindo Diayndeji subaka hande o min dokka on aadi altine paɗo so hawre welede Allah ɗo e nden yo joom jogo min jogo moon on jarama.